محمد ذي البيان حمدا لمن قد سقانا من كأس ذوق. Ceerno Cheikh wi صلى عليه Alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal yettude jettuɗo hoore mum gila jeddoowo woodaani, e juulde e juulɗo e hoore mum gila lunndiiɗo feeñaani, juuraade Baban Banjal, inna wiya Cheikhu Tidiane. Min ngarti waɗande on yeewtere mon wiyeteende Wattu Hakkille ɗo e télé men, Télé Mbedda, e gardugol Obama, so woni aljuma haa woni waktuuji 15 ñalawma, walla mbiyen 3 heures ñalawma. Inchallah, so Allah jaɓi. Hannde noon, yeewtere men nde ardi e façon goɗɗo, ardi kadi e mbaadi ngondi, addi e njuɓɓudi ngondi. E bismaade ɗo musidɓe ɓen ɓe ngannduɗaa taw ko wuurdaaɓe e bannge mantude Nelaaɗo o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo ngannduɗaa ko oɗon yimɓe tagra sabu mum kadi neɗɗo o, o feeña e wonde gawlo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum wonani en faaro e faggaade mo ngannduɗaa ko mantoowo Nelaaɗo Allah, wonani en faaro kadi e anndireede walla yiireede mo ngannduɗaa o ene anndira ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni ko ummi, kadi ko ɗum woni dawra makko. Ɗum noon, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma en ngartu jooni, so Allah jaɓi, inchallah, ndokken musidɗo men Tidiani Tall, o haalana en, kanko Ceerno Tidiane. Ceerno Tidiane, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe juulɓe, musidɓe tedduɓe, Télé Mbedda, min calminii mon e kala kala ɗo so min tawi welto weyto. Alhamdulillahi rabbil alamin. Addi min ɗo hannde ko siftorde ko heewi e wondude ngondiigu moƴƴu nde ngannduɗaa hoore ma musidɗo men Ceerno Almuudo Bewɗo, e arii ɗo hannde, teddini en, invité en e hollude en juulɓe ɓe hol enen. E o ko musidɗo mon, giɗo mon, Ahmad Tidiane Tall, gorko mo Sasel Tallɓe, jeyaaɗo e troupe Safinatu Saada li ahli du'fi wan najada. Haza, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Machallah, Ceerno Tidiane, yo Allah yoɓ moƴƴere. Min mbeltiima, kono mo min ngarta ma e Safina, to limtuɗaa Safina ɗo, Fuutankooɓe mbaawa yahde gaa gaa Cheikh Oumar, mo ngannduɗaa koɗo subaka, joom wuro naange e hoore. Wadde mo min ngarta ma, so Allah jaɓi, ndokka min Safina seeɗa, njolen e laana malal ngam Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Heedi bannge men nana ko musidɗo men mo ngannduɗaa ko Cheikh Oumar Anne, mo Funeeɓe Samas, hay mo yiyaani mbaroodi ene gasa wonde taw nani umaali muɗum. Ɗum noon, ala kulli haalin, ko kanko e funeere makko, ɓiy yumma ko mo gooŋɗondiri, mo wootondiri, kadi mo fiɓɓondiri, mo fiɓtata, woni gadiiɗo salminde Ceerno Tidiane Tall. Emin mbiya yo Allah jokku. Ceerno Cheikh Oumar, min ngarta e ma, kaalana min hol gonɗo Cheikh Oumar Anne. E kay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن قطب المكتوم شيخنا تيجاني رضي الله تعالى عنه. Eyi, min calmini pop, min juurima. En calmini surtout télé ɗe, Télé Mbedda. En calminii ɓe, en njuuriima ɓe no feewi. Caggal ɗum ko salminde ɓe ngannduɗaa, kañumen ndarii e ko faati e Télé Mbedda pop. En njuuriima ɓe, en ñaagiima ɓe duwaaw no feewi. Ceerno Almuudo Bewɗo, no mbiiɗaa nii tan, walla no Tijjaani wii nii tan, ko arde ɗo kadi e siftinde en hol gonɗo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. E ko ɗum woni ko min noddiraa ɗo, ete inchallah, minen ne kadi e fodde, e ko min mbaawi heen ko, nde wonnoo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kala ko mbaawɗaa haalde makko, ko seeɗa. E ɗum noon min mbeltiima kadi e invitation, min mbeltiima no feewi. Allah subhanahu wa taala yoɓe moƴƴere aan Ceerno Mouhammad Ba, Almuudo Bewɗo. Jaaraama. Ahmadu e Mouhammadu fof ko gootum. So a wii Mouhammadu o addi mo Ahmadu o, so a wii Ahmadu o addi mo Ahmadu o. Ndeke addu ñalel ngel kuma e ɓoggol ngol, addu ɓoggol ngol kuma e ñalel ngel, fof tan ko humde tan. Ala kulli haalin, fof tan ko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Wadde en ngartat seeɗa, inchallah, so Allah jaɓi, Ceerno Tidiane Tall, on saha ndokka min tufam seeɗa, mbaawen naatde e mbundi mbundi yeewtere nde. Kono min njiɗa cuurki de, min njiɗi ko lewlewndu, sababu nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Min njiɗi ko wula, min njiɗi ko yimɓe ɓe tina Nelaaɗo Allah mantaama, min njiɗi kadi ko fasa. Ɗum noon woto waɗ cuurki, yo waɗ lewlewndu direct, yo won gaz tan, woto won ngannduɗaa hoore ma leɗɗe guumi. E ɗum noon, ala kulli haalin, Ceerno Tidiane, rokku min seeɗa e Safina, on saha ngarten, inchallah. هو المصطفى يصفي الورى بدوائه. أتاه مريض يستكي عظم دائه، ولا يرتدي علاج لشفائه. يروم دروا ثم نصر بنائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. Cheikh Oumar mantino laadoro, أيا طالب عرفان حق وأحمد ورضوان رب والحبيب المسرمد ونيل نجاة ونعيم المسرمد. خذوا في امتداح الهاشم محمد. مدائح تبني في والرين تنطق. Cheikh Oumar wi رسول الله أيا من حبانا حب مديح به أمتنا على هدي الحبيب وحبه وخدمته وصدقه في آل ربي يضربنا موتا مع سر حزبه ومن قصد المحبوب لم يسع للبقيا. Cheikh Oumar wi رسول الله ألا إنه ساد الورى قبل آدم. ألا إنه علوي وسفلي وعدمي. شفيع الورى روحي فداه كذا دمي. يلوذ به في يسر أبناء آدم. فيوصيهم برا ويكفيهم عيا. هدية رسول صلى الله عليه وسلم. Machallah. Ko Nelaaɗo Allah o wayi noon. فمبلغ العلم فيه أنه بشر. Ɗum kaɗɗen. Ganndal men Nelaaɗo Allah ko ngannduɗaa ko neɗɗo tan. وأنه خير خلق الله كلهم. Ɗum noon wadde sa yimi ɗo haa janngo fof ko Nelaaɗo Allah tan. Yo Allah rokku en barke yiɗde Nelaaɗo Allah. Cheikh Oumar, min ngarta e ma annen, ndokka min tufam seeɗa, ngarten e mbunndi mbunndi yewtere so Allah jaɓi. محمد سيد العرب كريم النسل والنسب به مدحي كذا طربي وقصدي كله طه. محمد سيد العرب كريم النسل والنسب به مدحي كذا طربي وقصدي كله طه. محمد نوره نوري أرى نورا من النور وشوقي منك يا نوري بدأت أنواري من طه. جمال الخلق رونق وقول الله مصداق كتاب سنة أخلاق عظيم الخلق لي طه. نبي كان من بشر ولكن ليس كالبشر وبشر منه كالحجر وياقوت هو طه. وكان لدى الفردوس في زمن صبا وأصواب شمل الإنس محكمة صدى يشاهد في أرض ضياء مشعشعا يزيد على الأنوار في الضوء والهدى. فقال إلهي ما الضياء الذي أرى جنود سما تعشو إليه ترددا؟ فقال نبي خير من وطء ثرى وأفضل من الخير راه واقتدى. وددت خيرته من قبل خلقك سيدا وألبسته قبل النبيين سؤددا. Almuudo bewɗo. Machallah, elle so mi yejjitaani ko musidɗo men Ceerno Muntaga Ba. Muntaga Mouhamadoul. Wallahi, ko neɗɗo mo ngannduɗaa mo jinmi sabu Nelaaɗo Allah. O waɗi jimi, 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 jimi ngam Nelaaɗo Allah. O waɗe Pulaar, o waɗe Arab, o waɗe fof, o waɗe Anglais, o waɗe Français. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa kadi eɗen poti yooɗeede ngonka mum. O yimi e Pulaar, e ko Pulaar o, o watti ɗum e Arab, o watti ɗum e Français, o watti ɗum e Anglais. Kala neɗɗo mo ngannduɗaa keɗotooɗo Ceerno Mountaga, kala ɗemngal ngal njogiɗaa aɗa waawi nande mo. Sababu no ko mantata Nelaaɗo Allah. Ɗum noon, anne kadi min mbeltaniima ma, sababu nde oɗo Ɗaaha no wayi welde. Fof arti koye Ɗaaha sabu laaɓal Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon, Ceerno Tidiane, emin kaala njimri, a ɗani heen wuuri ka gawlo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tawi neɗɗo wi na manta Nelaaɗo Allah, yo faam ko rôle mo tawi Allah ne waɗana Nelaaɗo Allah, o dari omo e Allah, o tawi Allah ne manta Nelaaɗo Allah, o wi kanko no manta Nelaaɗo Allah. Ndeke kaɗa renda e Allah yidde. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Ndeke annene hol ko njiiɗa e mbelamma, gaa gaa won ko muusata heen, kono mbelamma o min naamndi, sa gasni, emin naamndi kadi hol ko ɓuri muusde e bannge njimri, waasde ɗaanaade e déplace uji, ko nanndi heen. Ɗum ɗo kadi hol caɗeele e ɗe nanjoton heen kadi, e hol mbelamma kadi mo mbaawɗa faarnoraade e oɗon mbelamma sabu mantude Nelaaɗo Allah? Eyi, alhamdulillahi rabbil alamina. Caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, en ngalaa en njiyaani ko wonaa oon. Yo Allah hokku en jaggude oon haa yawmal qiyamati. Yen njiimo, njaggen makko, bi jaahi Nabil Mustafa. Alhamdulillahi rabbil alamina, Ceerno Almuudo Bewɗo, a naamni kam naamnal banngal faayiida, nde ngannduɗaa hoore ma daraade e podium, daraade e public, daraade e renndooji keewɗi, ene manta Nabil Mustafa. Ko huunde welnde, huunde nuurɗunde nde nganndanɗaa hoore ma. Hay so a dañaani heen mbuuɗu ma, aɗa daña heen jam ma. Fa tabarakallahu. Min noon, ko ngonmi e madhu Nabi sallallahu alaihi wasallam ko, mi yiyaani heen caɗeele taw. Ene mbeli noon. Machallah, madhu Nabi ene weli. Mi yiyaani fof ko ɓuri ɗum welde. Sabu 2006 puɗɗiimi wonde heen. Faade jooni sababu Alhaji Seydou Nour Adama e troupe Safinatu Saada. O anndini kam mantu Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Gila ndeen faade hannde mi woppaani. Fa tabarakallahu ko weltaare. Kadi mi yiyaani kadi neɗɗo garoo kadi ne woppina mi. Kadi mi weltiima heen no feewi noon. Kadi mi yiyaani heen caɗeele hay dara. Alhamdulillahi rabbil alamin, fa tabarakallah mi weltiima. Cheikh Oumar wi a dañii heen oto, jeyɗa ko goonga walla gaajal? Oto Ceerno Maro Maajo funtu ɗum tan. O tottam oto o paɗo wi kam caabi nani, ngarmi tan o wi kam elle joomum wi ene yaha ɗo seeɗa ara. O dédouané, o alaa kayitaaji kam. Alhamdulillah, ɗum fof koye mantude Nelaaɗo Allah. Ɗum woni jimoowo o wi, "Fa madhuhu ibadatun wa hubbuhu sa'adatun wa zikruhu ziyadatun ya fawza hibbin zakiri. Akhlaquhu mutahhara, ashabuhu qul barara, siratuhu munawwara wa zul baha'i zahiri. Wa salliyan wa sallima ya rabbana wa karrima wa bajjilan wa azzima ala nabiyyi tahiri." Ɗum fof dañete ko mantude Nelaaɗo Allah. Wadde Allah rokki mo ɗum. Cheikh Oumar annene, ko heen dañɗa debbo walla ko min mi faamaani? A manti Nelaaɗo Allah. Aɗa anndi won mantooɓe Nelaaɗo Allah haa kajjoya. Ko nande musidɗo men Abdourahmane Gababi. O yimi Nelaaɗo Allah haa neɗɗo yiɗiri mo sabu Nelaaɗo Allah rokki mo biye makko o hajjoyi. E annene, o meta won ko jibinan ma, walla aɗa manta Nelaaɗo Allah tan aɗa welti, walla ko heen mi faamaani. E aɗa anndi Ceerno Almuudo Bewɗo, mantude Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam alaa perte. E perte ngalaa heen. Eey, machallah. Perte alaa heen. Hay sinno ko madhu gooto, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kanko wiyata, "Man madahani baytan." Maanaam, kala jimɗo mi, hay sinno ko baytu gooto walla baytuuji ɗiɗi, kanko defani ɗum aljanna. Wadde eɗen nganndi perte ngalaa e mantude Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Eey, wa amma ko heddi ko noon, dañde heen otooji, dañde heen galleeji, dañde heen rewɓe e dañde heen hajjinoyeede e ko nanndi heen. Kala ko mbaawɗa dañde heen, ɗum no ko arsike ma tan. Eey, sabu hay so a daña, hay sinno wonaano to batte mantugol Annabi sallallahu alayhi wa sallam, so Allah ene hoddiri dañal ma tan e arsike ma tan, ɗum a heɓat toon. Eey, kono kadi ko yettere Allah no feewi e mantugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mbeɗa waawi wiide mi dañi heen yimɓe, mi dañi heen yimɓe ɓe ngannduɗaa kadi ko nafooɓe. Nafooɓe, holko woni nafoore nde? Nafoore nde ko gila e conseil aji moƴƴi, gila e ittude huunde tottuma, gila e, aɗa anndi kam minen toujours amin tourna clip aji. Wadde amin, parfois min modernise huunde nde kadi pour que gooto fof ene jogii no heɗorto. Eey, minen ko oon sifa kadi amin njaari ɗum. Eey, kono noon ɗum wonaa sifa ñiiɓɗo, kono sifa amen to batte ñiiɓal tan mi profite mi haala heen. Ko daraade ni, taw ko joude en live ko waaji ɓe mbiyata ko. Maanaam daraade yima mawluud, taw yimɓe fof ene mbaawi ndaarde mo. E no aada yaari ni tan. Eyo. E kono noon so a yii min mbadde heen seeɗa musique walla ko nanndi heen, wonaa hay dara. Gooto fof ene jogii tan no weltorto. Kadi eɗen nganndi idkhalu sururi ala afidatul muslimina. Aɗa anndi ɗum ɗon ko sadak waawa ɓurde ɗon. Firti gooto fof ene jogii sifa no weltorto. Eewa. E nder heen ko min mbaɗat ɗum ko, machallah, yiɗɓe ɓe ko ɓeydi tan. Alhamdulillah, eɗen jogii yimɓe noon yiɗɓe, inathan noon wa dhukuran, rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe. E ɗum aɗa anndi ko dokkal manngal, ɗum weeɓaani wona. E ko heddi ko, ko faati e otooji en, walla ko nanndi heen, amin jogii heen ɗin problème aji seeɗa. E surtout noon oto, dañde oto nde kam c'est très important. Sabu so tawi a yiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, aɗa arteede 2 heures du matin, ndonka dañde taxi, njaara koyngal, taw ene woɗɗondiri, aɗa ene muusi seeɗa, kono noon fof ɗum haɗata min mantoyde Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sa noddi min tan min noototo. En tant que kay ko mantude Annabi sallallahu alayhi wa sallam, alaa ko jaranaani min. Heddo noon, no mbiimaami naane ni, arsike kam ko arsike tan. Kono noon kam, oto kam, ɗum kam ko la siyama dañe. Ko ma to walla ga, inchallahu rabbi. E kadi anne kadi aɗa ñaaga duwaw. Oto noon, oto o wonata ko oto madhun nabi sallallahu alayhi wa sallam. Eyyi, ça veut dire que min njaara heen programme uji amen, nde wonno e, amin ɗeɓi muusereede on sifa. Eyyi, eyyi, ko ɗum tan. Kono kam min dañi fof, inchallah. Min dañi fof. Mantude Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi fof. A jaaraama noon. Machallah. Ma wood heɗiiɓe mbiya oto ko aduna, kono ma ahsana diinu wa dunya iza jtama, la barakallah fi dunya bila diini. Sa dañi oto ma aɗa manta Nelaaɗo Allah, sa aɗa manta ma won à l'aise. Kono sa jogii problème agresseur uji, hay saɗa yima Nelaaɗo sa ɓooyi, sa reenaaki, aɗa waawi orientude. Ɗum noon, ngarten seeɗa, ndeke saɗa yima Nelaaɗo Allah, yo ɓernde ma heɓindo. Wadde ɗum noon fof ngarten, wadde ndokkon min jimri ɗi ngannduɗaa kadi yimɓe mbaawa artude e nder yeewtere nde. Heewɓe mbeltorto ko jimri ndi, ɓe ga kadi njiɗi humpitaade hol jooɗiiɓe ɗo ɓe, emin nana ɓe, hol kamɓe. Ɓe ga noon kañum en ko jimri ndi woji ɗumen. Ndeke en njimat seeɗa, njewten seeɗa, njimen seeɗa, njewten seeɗa. Mbaɗen gooɓe jiiɗe, inchallah, jooni. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فزارت دموع العاشقين تسيل. يا مرحبا بسيد الأدناه، حضرته حبا له مولاه. يا سيدا مولاه قد دعاه، لحبه إياه واجتباه. خذ بيدي، خذ بيدي، خذ بيدي، خذ بيدي إلى العزيز الصمد. أنت الذي توصل لكل عبد إلى مرادي بدون كدي. يا رافع السماء بلا عماد، وباسط الأرض بلا أوتاد. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بالوجود البدر ذي القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بالوجود البدر ذي القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. ثم صلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم. صليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم. مع العذراء والورقاء تنقب من عديلها وجرى دمع من العلم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم. وإنه إذا أراد الله نزعتنا أبان من نوره نورا بالعلم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم. إنه إذا أراد الله نفعتنا أبان من نوره نورا بالعالم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم. وإنه إذا أراه نزعتنا أبان من نوره نورا بالعالم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم. لكنه لم يزل يكفو مواسمه أتى يرجو من الله عون الغير متزم. لكنه لم يزل يغفو مواسمه يرجو من الله عونا غير منتزم. يرجو من الله عونا الغير متزم. مودا يرجو من الله عونا الغير متزم. يرجو من الله غير متزم. يرجو من الله عونا غير متزم. يرجو مولانا يرجو من الله عونا الغير متزم. يرجو مولانا يرجو من الله عونا الغير متزم. Est-ce que Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam? Yo kalli Nelaaɗo yima, cika ko ñande jimri ndi ari. Sababu ni ko kaalate ɗo weli. Kala ko neɗɗo weli daande, so tawi a manti mo yimɓe pansani tan, mantu o, daande nde welata. Kono so tawi ko kaɗɗa daande ko fof, sa manti Nelaaɗo Allah tan welat, wono ko Nelaaɗo Allah wayi noon. Wono ko takam poolel wojjinanmi wojjinma. Ɗum noon ngam Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jooni Cheikh Oumar, dokka yimɓe jimri, on sa ƴeewan so tawi heure uji men ɗi ko wiyete ŋeemtaaki, inchallah. Ɗum noon taade heure uji njottiima ɗo. En njahat Matam tan, to Ceerno Mouhammad Sama Sall Khayri. Alay sago. Alaa ko mbaawɗen heen. يا فاس يا أرض الولاية والهدى، يا ملتقى الماشين والركبان. Yo Ceerno Mouhamadou Sama Sall wi, يا فاس يا أرض الولاية والهدى، يا ملتقى الماشين والركبان. Yo Ceerno Mouhamadou Sama Sall wi, يا منبع الخيرات، يا أرض الحنان، يا ساحة الأنوار والعرفان. Ceerno Sama Sall wi, بشراك مزواريتي أعظم سيدي ساداتي والأشياخ والشبان. Ceerno Sama Sall wi, جئناك ملتمسين شرب دراية وولاية بالروح والريحان. Yo Ceerno Mouhamadou Sama Sall wi, يا غرب يا بلد الحبيب ممدنا، وافاك عبد طالب الرضوان ومجدد. مجددا حبل الإرادة ثانيا والعهد والإسلام والإحسان. Ceerno Sama Sawi, قد عمكم من أرضه سنغالكم، من ماتم، من فوتا للتجان. Ƴeew Ceerno Mouhamadou Sama Sawi, لولاكم لا أرتدي قطع الفلا وركوب طائرة لذا البلدان. Ceerno Sama Sawi, فاشهد يا شيخي أتيتك زائرا متوسلا بكم إلى الرحمن. Ceerno Sama Sawi, كي تجذبوني جذبة فيها أرى خير الوجود محمدا ذا الشان. Ƴeew, وأراه حسا بالبشارة وسنا في كل حين جاء من الأزمان. واصلح لي اللهم حالي كلها بالأمن والتأييد بالأزمان. Ƴeew Ceerno Mouhamadou Sama Sawi, حتى أرى متخلقا متمسكا بالحق والتجان والقرآن. Ceerno Sama Sawi, يا شيخ أرجو منك فيضا واسعا لأفاضل الطلاب والإخوان. O wi, مع ذاك جيراني وأهل تعلم للعلم بالآلات والبرهان. Ceerno Sama Sawi, لا كان هذا العهد آخر مرة نحظى بها لزيارة الجثمان. ثم الصلاة مع الرضا جمعا على شيخ الشيوخ وسيد الأكوان. Sama sa murabbi. Sama sa. Sama sa murabbi. Sama sa. Sama sa murabbi. Sama sa. Wa tele mbedda ko yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Ay almuudo bewɗo giɗo Ceerno. Sama sa. Tijjaani Seydi Taal ko giɗo Ceerno. Sama sa. Funeeɓe Sama sa ko giɗo Ceerno. Sama sa. Ceerno Muntaga ko giɗo Ceerno. Sama sa. Hayyo Seydi Sa ko giɗo Ceerno. Sama sa. Ceerno Muntaga ko giɗo Ceerno. Sama sa. Funeeɓe Sama sa ko yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Juuɗe dow ko yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Juuɗe dow ko yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Wa Naylul Marami yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Wa Naylul Marami yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Daayira Naylul Marami yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Galle Ceerno Shiha yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Ceerno Mamman Lamine ko yiɗɓe Ceerno. Sama sa. Hayyo Matam naaɓe yiɗɓe Ceerno. Haruna Jallo kay ko yiɗɓe Ceerno. Hayyo Karetinaaɓe yiɗɓe Ceerno. Mbaɗe juuɗe mon dow ko yiɗɓe Ceerno. Ceerno Samba Gañaaɗo giɗo Ceerno. Hayyo Seydi Ba ko giɗo Ceerno. Lisaybanaaɓe yiɗɓe Ceerno. Hayyo Gimbe Joworo giɗo Ceerno. Lisaybanaaɓe yiɗɓe Ceerno. Mbaɗe juuɗe mon dow ko yiɗɓe Ceerno. Hayyo Obama ko giɗo Ceerno. Mbaɗe juuɗe mon dow ko yiɗɓe Ceerno. أجتابي طريقا يبلغ بماتما فيها أديب كل فن أكما. Sama sa فيلسوف نادر أمثاله من يروي عنه لشيوخ محمدا. سل ما تشاء من ظاهر أو باطن من حكمة أو حجة مستفهما. Sama sa يشرح ويفتي ناصحا ومبينا من مشكل أو معضل أو مبهما. لوح الجميع يحب ماتما التي من أجله سامت وأزات واحتمى. Machallah, machallah. Aɗa min jokkude, en ngari to kalɗa Ceerno Cheikh walla to kalɗa Ceerno Mouhamadou Samas, omo haala e nder deftere Ceerno Cheikh, omo manta Ceerno Cheikh. Mo wi, "Ala zaka cheikhul asri naibu cheikhihi li bastil ulumi dini lil hibbi wal adi, munaya wa kanzi summa sirri wa burdati muradi rajai summa nuri wa maqsadi." Kanko Ceerno Mouhamadou Samas, o wi, "Zafirtu bihi cheikhan taqiyan muallima, jazau ilahi dara qasri musayyadi." Kanko Ceerno Mouhamadou Samas o wi Ceerno Cheikh, "Fa minhu rajawtul yumna fi kulli halatin, hayati wa mawti summa yawmi wa fi ghadi." Wadde sen ngari ha ɗon mbiyen inchallah oɗon bisma ha tenti Obama on fof. Inchallah so woni le 5 et le 6 mars, ziyara Ceerno Cheikh mo ganduɗa ko oɗon woni e jogiiɗo mo ganduɗa taltali Ceerno Samas, ko ɗon kadi Ceerno Samas woni ko loggi o kumirgal muɗum en mbiyata ɗon waɗi ta'alluq. E ɗum noon wadde en bismima kala neɗɗo bismillah makko e ziyara Ceerno Cheikh so Allah jaaɓi inchallah. Wadde dokken ɗum ɗo Dumganaɓe mbiyen, "Ala ya Dumga ya ahlal kirami, tala'ala indana badru zalami, lana sharafun wa ghunmun wal mazaya, lana fadlun wa fakhrun bila asami, wa imma shi'ta faqul ruknun qawiyyun sabitun ghayru inhidami, Muhammadul Amin najlu Cheikh li Safiyul Mustafa khairil anami." Wadde le 5 et le 6 mars, inchallah, ziyara Dumga Wuro Alpha. So hawra wela dal, Funde ɓe Samas, bisimilla mon, Télé Mbedda, bisimilla mon, Obama aussi ko noon. Tidiane Tall, so mi haala Funde ɓe Samas, tan kadi Tidiane naati, Safina naati. Won noon woto seerndugo seerata, mbiya aɗa seernda, ceerta taw seertani. Eyyi, ɗum noon wadde en jokkat seeɗa, so tawi heeruji men ɗi ne keddi, so Obama kay, gandanma ma signalani en. Eyyi, ɗum noon mboɗo anndi kanko to woni ɗo ko concentré ko naɗo e nelaɗo no yejjiti yeere makko woni. Eyyi, ɗum noon wadde dokkon yimɓe beytol tan walla jimol, on saha ƴeewen heeruji men ɗi foti keddi inchallah. Ambata mazayawo baldara zawayawo. Khalifa Ahmad mazayawo baldara zawayawo. Ambata mazayawo baldara zawayawo. Aye, ambata mazayawo baldara zawayawo. Ambata mazayawo baldara zawayawo. Khalifa Ahmad mazayawo baldarat baldawo. Ambata mazayawo baldara zawayawo. Aye, yuridu wirada fula azaba, fula tatasharabiza abadan, wayile na mana hila, te amimi la mazaya. Yayi Ahmad mazaya. Ambata mazaya. Baldara zawaya. Aye, alhamdulillah. Hadha shaykhu rabbahu khayrul wujudi allazi a'lahu mawlahu. Khalifa Ahmad mazaya. Baldarat baldarat. Ambata mazaya. Baldara zawaya. Aye, alhamdulillahi. Hadha shaykhu rabbahu khayrul wujudi allazi a'lahu mawlahu. Khalifa Ahmad mazayawo baldarat zawayawo. Ambata mazayawo baldara zawayawo. Aye, rabba bila khalwa, tina ashabuhu alana hata sataqamul baya lallahi manaha. Khalifa Ahmad mazayawo baldarat baldara. Ambata mazayawo baldara zawaya. Aye, alhamdulillahi, hadha shaykhu rabbahu, ata khayrul wujudi allazi a'lahu mawlahu, ajrid wirdahu la azbu, la tatasharabiza aba, dana inna lamana hila, ajad min, وتربى بلا خلوة. تنا أصحابه على ننا تستقام يا لله منها دكنا للخلافة. نال الخلافة. نال الخلافة. Sopp Sëñ Babacar ne leen nii ci xalifa bi. نال الخلافة. Sopp Sëñ Babacar ne leen nii ci xalifa bi. نال الخلافة. نال الخلافة. Sopp Sëñ Babacar Mbay Si Mbay. Cuuɗe mo ne nabi. Mbay Si Mbay. Mawni nane nabi. Mbay Si Mbay. Mawni nane nabi. Mbay Si Mbay. Cuuɗe mo ne nabi. Mbay Si Mbay. Ayyo tele mbedda. Mbay Si Mbay. Mawni ni nabi. Mbay Si Mbay. Ayyo almudo bewɗo. Mbay Si Mbay. Mawni ni nabi. Ay Mbay Si Mbay. Ayyo lisay banaɓe. Mbay Si Mbay. Mawni ni nabi. Mbay Si Mbay. Ayyo Tijani Talel. Mawni ni nabi. Ayyo funeɓe Samata. Mawni ni nabi. Ayyo Cano Muntaga. Mawni ni nabi. Ayyo Samata. Mawni ni nabi. Ayyo Jala Mamadu. Mawni ni nabi. إذا أتاك مسرورا يقال kene musulo mel. Kamala. Kene musulo mel. Kamala. Kene musulo mel. Kamala. Nuru buyi tusnal. Kamala. Nuru buyi tusnal. Kamala. Mai maca baram. Kamala. So huddi cigen. Kamala. Mai wai kamal. Watele wancan. Kamala. Mai wai kamal. Sai bai ci kwancan. Mai wai kamal. Ababa ci kwancan. Kamala. Mai wai kamal. Lai bai ci kwancan. Kamala. Mai wai kamal. Suna ya ci kwancan. Kamala. Sai bu ñu sàggan. Ay bu ñu sàggan. Sai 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 bu ñu sàggan. Yàlla bu ñu sàggan. Sai bu ñu sàggan. Yàlla bu ñu sàggan. Nit Yàlla akum sëriñ daa bokkul. Ça fait deux. Nit Yàlla akum sëriñ daa bokkul. Ça fait deux. Trois, quatre, daa bokkul. Ça fait deux. Ay bu ñu sàggan ci Babacar. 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 Loxoy ca kaw, ngeen màggal Ababacar. Seydi Aboubacar, ko màggal da ngay texe. Kam abidin shahidin, kam alimin wari'in, kam sajidin wasilin lawla kama kan. Fa kam wa'adta biwadin, kam wa'adta quluban, kam wa'adta biwadin, yabna Usman, kam bashir al umam, takin duyufa, tudil ilaha, ashrata shaytan, kam silta, kam ista, kam basharta, kam wala kam, kam fa kam summa kam arsalta khayra. Ay bu ñu sàggan ci Babacar. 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 Ata ida azamta, ku ko màggal da ngay texe. La shakun shaka bika, ku ko màggal da ngay texe. Ata wala shaka bika, ku ko màggal da ngay texe. Ata wala shaka bika, ku ko màggal da ngay texe. Ya sa'ira samad, wa salihan daraj, la tuxilanna ki, ki, bu ñu sàggan ci Babacar, ay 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 bu ñu sàggan ci Babacar. Aca innal manaila tahmimil masaya, ya way manaila tahmimil masaya. Ay bu ñu sàggan ci Babacar, ay bu ñu sàggan ci Babacar, ay bu ñu sàggan ci Babacar. Machallah, émission ari haa ɗo. Ɗum noon min mbeltima no feewi, ko Nelaaɗo Allah yima ko e ko jirwina fof, ngam en Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ko woni heen ngoƴa yo Allah yaafo. Kala kadi, kala ko waɗi heen weltaare yo Allah tabbitin en, enen heɗiiɓe e yimɓe ɓe fof, ngam Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon Cheikh Oumar, min ndokkuma konngol ma mbayni, ko on saha mbaynoɗa yimɓe ɓe, walla taw kadi wonko jogiɗa aɗa yiɗi kadi tintinde yimɓe ɓe on saha, bisimilla inchallah. Eyi, jaaraama almuudo Bewɗo. Mi ko adii fof kam, avant mbeɗa wayno, mi salmina mon ami, mon frère, ngannduɗaa ko kañum woni président Funeeɓe Samassa. Eyi, woni Ceerno Muntaga Sakho. Machallah, kanko ko duɗal makko o jogii Matam, ko toon o jannginta. Ɗum waɗi ko njiiton toujours mbeɗa heewi yaade ko. Aɗa anndi mbeɗa heewi naamndeede hol wonde funeede Sanas. Funeere am nde noon ko Mountaga Sakho. Heddo noon kanko noon mo occupé, so a woni jannginoowo tan. Kadi so tawi a heewi almuɓɓe tan hankadi a waawata yaade. Kono noon ko ɗum woni ko njiyataano ko, parfois tan ko sahaaji njiiton hay ɗum so mi yehi Sénégal. Eeyi, Mountaga Sakho, min calminii mo no feewi, min njuuriima mo, min calminii kadi jinnaaɗo makko, Ceerno Mahmoudou Sakho. Machallah, ko jinnaaɗo men tigi tigi. Eeyi, machallah. En calminii kadi Fanaynaaɓe fof. So en calminii ɓe tan, en calminat Fanaynaaɓe. Machallah, nde wonnoo ko ɓe Fanaynaaɓe, alhamdulillah. Eeyi, so ɗum ɓenni, ko jaarnaade ma, caggal jaarnaade jinnaaɓe ɓe, e jaarnaade seeremɓe ɓe, surtout ceernam, Ceerno Abdallahi Diallo. Mi salminii mo, mi juuriima mo, mi jaarnii mo kadi ɗee ɗoo geɗe fof. E ko kamɓe. E kamɓe ɗiɗo sababuuji ko yahata ko fof ko kamɓe. E gila ɗo ummaa ɗo, haa gila ɗo fanɗaa ɗo, haa ɗo yettaa ɗo fof ko e njiimaandi maɓɓe min ngoni. E min njahata ko e programme uji maɓɓe, ko e njiimaandi maɓɓe tan alaa kulli haal min ngoni. E caggal ɗum ko salminde ma aan no feewi, Ceerno Almuudo Diaw. Machallah, min mbeltiima no feewi, sabu ko mbaɗɗaa ɗo ko weeɓaani. Ɗum ko huunde mawnde kadi, machallah. Anne kadi, Allah ene luɓru ma ganndal, nde wonnoo amin ketto ma no feewi, kadi aduna o fof kadi, machallah, ene hetto ma. Eeyi. E ɗum noon amin mbiya yo Allah subhanahu wa taala nuurɗin ganndal ma ngal, kadi amin ñaagi kadi nde jokkata golle, jokku golle. Ko Ceerno Mouhammad Samas wiyata ko la taltafit, woto yeccito e gooto. Nde wonnoo aduna so a yeccitiima tan a tardat. Eeyi. Min calminiima noon, min mbeltiima kadi e émission o. Machallah. Machallah, min mbeltiima no feewi. E caggal ɗum salminde Ceerno Tidiane Tall, mo troupe Safinatu Saada, walla mbiyaa mo troupe Funeeɓe Samasa, no mbiɗa nani tan, ko gootum. Nde wonnoo ko minen ngondi, kadi kanko yewtata mi, minne kadi koye makko ngondumi pour toujours. Eewa, kadi Funeeɓe Ceerno Mouhammad Samasa ɗo kala mo nganndumi omo anndi, kala mo o jokkondiri e tout, e firti ko minen njiidi umma e baaba, minen ngondi. Daiman ko minen ngondi. E min ceertata. Eewa, kanko ne kadi, machallah, ko jimoowo ŋana, a nani ko haali, a nani ko yimi ko. Eeyi. Eeyi, min mbiya yo Allah subhanahu wa taala juutnu nguurndam maɓɓe. Amin. E Allah waɗa heen barke. Eeyi, min mbeltiima noon e émission o. Kala ko njiiɗon heen ko feewaani noon, ko neɗɗo tan won mo timmaani. Kono so sago kam, fof moƴƴinte, ŋarɗine, yonne haa yooɗa. Machallah. E wonno neɗɗo kam timmaani. Machallah. E ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calminii noon Ceerno Mountaga Diako, jogiiɗo mahdaratu Tiwaawoon Dakar to. No, e Tiwaawoon to. Min calminii mo no feewi, en njuuriima mo. Mahdara Cheikh Oumar Fouti. O salminaama Seydi Diako. Ñande no ɓesniino ko ɓooyaani ko. Min mbiya yo Allah wuurnu barkina kadi. Ɓiyi ko wiyetee ko Mouhammad, o winniri kadi Mouhammad, Mouhammad Baaba alayhi wa sallam. Seydi Diako, min calminii, min calminii kadi Mouhammad. Min calminii hadara ko. Ok, jaaraama. Machallah, mataw ko waaji wiyata ko, ko fayi ko fof heɗata e barme. So tawi a wi aɗa salmini yiɗɓe ko tan, on sahaa ne waawi taw émission fof wonde calminani ɓuuɗi, taw kadi wonɓe keɗaani. Ɗum ala kulli haalin, en jonnidi kinta tan. Sabi ɓe innde mumen ndawaaka ɓe, yo paam ko kamɓe ɓuri haaleede. No yimɓe paamiri noon tan, inchallah, sahaa goɗɗo so Allah jaɓi. Ceerno Tidiane. Eyi, ko tabarakallahu, machallah. Ko noon tigi, en puɗɗori bisimillahi rahmani rahim. Eɗen ngari e wortoraade alhamdulillahi rabbil alamin. Allah timmini fof. Enen, machallah, ko tabarakallah, min mbeltiima no feewi e fuɗɗorde nde, kadi min mbeltiima kadi e uddirde nde. Eyo, Ceerno Amadou Bewɗo, wondude e musidɗam, giɗam, ɓiy neenam, Cheikh Alhaji Oumar, tokoro Oumar Foutiyou, almuudo Seydi Cheikh Mahmoudou Samas al Khayri wa Dini Ledi. Min mbiyi yo wuurnan min juut, amin, min juutde ko bijaahi Nabi Moustapha. Yo Allah reeɗan reena en. Amin, amin. Ala fe clôture émission o, fa tabarakallahu, ko waaccondirde koye mumen bannge almudaagal tan. Nde wonno almudaagal ko wutte daneejo, ko tunwin ɗum ne weeɓi, ndentoɗen tunwude, wonde njaggondiren koye men, laaɓondiren deedi koye meɗen. E neɗɗo so laaɓiri tan dañi, ko wiyata ko manto annabi ko, manto annabi ko, so alaa e ɓernde makko, o wonaa manto annabi. Wadde yo Allah hokken ɓerɗe mantooje annabi sallallahu alaihi wasallam. E yo Allah hokken jaggondirde, faamondirde. Amin. Yo Allah hokken renndude anniyaaji, miijooji. Amin. Barke Rasulullah. Sallallahu. Ceerno Amadou Bewɗo, min mbeltiima no feewi noon. Mbeltiima. Sabu ƴeewata ko tedduɗo waawi teddinde. Ewa, tedduɗo noon so teddi, teddiniima tan, teddi, so tinii huunde tan tintinte. Wadde Ceerno Amadou Bewɗo, ko Allah teddin ma. Ewa, nde teddinɗaa men, min min mbaawaa arde neɗɗo mo teddaani. Sabu ka tedduɗo ɗum tagi men arde ɗo hannde. Yaa min nganndi no mbaɗa e yimɓe ɓe mbaye ma. E yidde ma e Allah, e yidde ma e Nelaaɗo Allah. Yidde ma Seydi Cheikh Tidiane. Wadde so Allah waɗi ɗum hono niya tan, A noddi amen, min ngara min nodda ma. So goɗɗo wonno noddi amen goɗɗum, min njahata. Sabu ko ganndirɗo amen hoore mum, holli amen yeeso mum, holli amen ɓernde mum, on min mbaawata yettaade. Wadde min njettimaama, sababu no jokkere enɗam. Amin mbiya yo Allah jokku balɗe ma. Ɓooya wadde ko waynoyeede. Sabu ɗum ɗo, o ɗeɗo télé, min ñaago Allah yo juut, yo ɗe ɓooy yaade. Haa ɗo wiyetee alaa ɗo haaɗi. Ngam barke Nabi Mustafa. Sabu so juuti, juuti tan heewa ko dañata heen. Inchallahu Mawlana kadi, inchallah Rabbi yarat yeeso. Yo anniya o timmu, yo anniya o moƴƴu, yo yaaru yeeso. Min mbeltiima no feewi, min teddiniri heen hol troupe Safinatu Saada li ahli du'fi wan najada e gardugol Seydi Nour Adama Ly, El Hadji Mamadou Bocar Ly, yo Allah juutnu nguurndam, juutnu denndaangal almudaagal, yo Allah feccu yimɓe ɓe e ko Annabi sallallahu alaihi wasallam feccaa ko. Barke Rasulillah. Yo Allah hokke rendude ɓernde, ene fondorɗe, ene manta Annabi janngo yawmal qiyama, naatiren ɗum aljanna. Yo pelle men jawtu siratal mustaqim. E haza, assalamu aleykum wa rahmatullah. Salatu ala hadi wara bi safaihi. Salamun ala man alahum bi diwaihi. Salamun ala man khassana bi zakaihi. Bi farriqna islam khalqi hibahi. Izza dini lam yakun fala katu dunya. Ya Allah, ya Allah. Barke Nabi Mustafa. Machallah. Min ko mi anndaa Cheikh Oumar, ko innira Cheikh Oumar, ko mboɗo anndi arti mo yaadu ɗum. Min ko waɗi ɗum noon, alaa ko ɗaɗa haydara. Mo maɗo caggal émission Sara Jaɓi. En mato en ngardaama haa ɗo e yewtere nde ngannduɗaa taw ko wiyeteende Wattu Hakkille ɗo e télé men, télé mbedda. Kala to ngonɗaa, wattu hakkille tan. Ko Diallo Gumɗo, alaa mo nawraani. So jewtoowo, so jimoowo, so beytoowo, alaa kulli haalin, wattu hakkille tan e kala no ngonirɗaa. So Allah jaɓi, inchallah. Yewtere nde en mbaɗi teddungal ceerno men, e ngannduɗaa ma neeɗo en, e gila e gila, haa kanko kadi ko mantoowo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, woni Ceerno Haadi Sy to Jowol. Haa jooni ko joom duɗal, ko ɓaaranoowo, alhamdulillah, kono haa jooni ko mantoowo Nelaaɗo Allah. Wadde yewtere mantugol Nelaaɗo Allah, en teddiniri ɗum Ceerno Haadi Sy, kañum e miñiiko biyeteeɗo Ceerno Siyel, e duɗal Jowol fof, e Burdatul Mukhtar mo ngannduɗaa ko lycée. Ɗum noon en calmini, en njuuriima, en ñaagiima duwaaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min calmini, min njuuriima, on njaaraama.